musidal mel julɓe wowa men heɗade ñande kala ñande fuɗɗantama e subakaji fa e ñalawmaji wattude e jammaji jettoje waɗani allah ino laaɗo allah e sakana Ahmad Tidiane radiyallahu anhu hemnade jonde men woni ɗo e nder muɗum komin Aliou Sané jaggi ɗo e daaɗe ñañeji raɓɓiɗi cuuloɗo woni naɗaki suulana otta ɓendani montiriɗi gaynani en noddiɗo Dieynaba Diamanka homo addi lettre aji ɗi o woni Alassane Balde ko Balde de o woni Alassane Balde faɗi men min noddiɗo Ummel Kayri o woni Oumou Sabali meɗen jooɗiɗo e hitande ujunaje ɗiɗi oɗo morso hombo lamdi ɗum o won Alassane o wi men mbaɗana ɗum morso keso o ɗum woni ɓoggol Ousmane morso keso momen waɗi hen ɗum woni oɗo momen jaggi ɗo joni joni o wi men battu ɗum e banda he o wi men nodda ɗo Boubacar Seydi Kibili Boubacar ibnu Boubacar duuɓi ujunaje ɗiɗi Balde o won Issa Yero Fenda so welima mbiya Issa Hawa ndesan o addi jombajo nden wele balɗe sappo e goho hande ƴeewe ko debbo watta kalisaji ɗiɗo doy wonaɗi fankante janggo kimma sin aɗa andi goɗɗo tawa ɗinin tokki joyiyel CFA he awargo muɗum a nana ɗum kancan ɗi leptoɗo jooɗi ɗo ɗi wiyama he min kam hay sonne ɓe cimbi kanŋe mi hokkatami ngel am joyiyel janggo mi naɓan ngel to kaari o yeeyammi ɗo kimma sin mi watta e maafe am Allah dandu en basal Gusma Issa am kori a weltima ƴeeweɗo pulla gorko o jooɗi e piliyanje makko omo karkila aduna ko o ɓetti e ko faani to yeeso
heɓi ŋeñɓe ɗi woodi woɓɓe ana jogii kolli e ñaañeeji e gitareeji e tamaji e junjungaji e bawɗi ɓeɗo fof ko ŋeñɓe maɗa Isa ɗi woodi woɓɓe tamani hay kore cañje kono ko ŋeñɓe maɗa saabu nduɗo dambordu a nuli fof Isa amma en mbiyo so neɗɗo taƴi tuuba haɓɓani waandu leɗɗe kewɗe keɓa kufunaji ayi an men kewari ni joɗorde hiiroji e dambordu somin dottima e dambordu hiiro woto men poti hen wadde so wona ɗum ñallo goto on nani golle Umma Seydi o minite Hammadou Seydi on ɗi jooɗi leydi Espagne ɓe jeeya to wiyete Saare Gardi kana Hammadou Seydi yahino min noddiɗo Hammadou Ba wondiraɓe julɓe sakiraɓe hulɓe Allah rewoɓe Allah ɓe bonnan jikke ñama kala e ñagotoɓe en noddiɗo Alaji Samba Bouya mi nodda ɗo guiɗam en mbita ɗum ko Demba Torodo so welima mbiya gañ maram pullo hokkoɗo kam pucci on ɗi jooɗiɗo wiyete Sinthiou Moussa woni o ari tugude waali en noddiɗo Fulɓe Sara Yero ɗum woni Gorgui Sy e Boubou Dial Sy e Djiby Sow e Hammad Balde e Hammad Sow on ko ɓiɗɗo Djiby Sow Idrissa Sow kanko Idrissa Sow oɗo wattu omo jooɗi leydi Espagne omo huɓɓa toon kalasaji min noddiɗo Abdourahmane Sara Demba do omo circula hakkude Fuladu e Lisboa e Espagne wallay kala mo faydi e wonde e sutte ko darɗo o woni lartinaki aɗa andi kala ɗo tawayɗa mogere ene riiwa mogere hertude ɓawa nde muñña ko nde yeeso nde toñude so wona ɗum mogere dogani mere
kulli sa'a kuɗal ngal e mutal ngal ɓen koɓe jubba ɓe mbiyata ɗum ko jaa e tokora jaa e ngari jumaji e jamaji an mbiyammi pulloma jalal mangal jabbirgal mangal dasataka woppetaka wakketake so a daasi ɗum taccata ko coddulle a wakkima yuppata ko tetteki so a ronnima bonnaka ko dande hende aɗo hirde min tampani men kaɓani meɗen jiya jamareɓe worɓe e jamareɓe rewɓe fof ene jooɗi e nder galle he hande uddeten ñellamɗu o Issa Amma heeɓi ŋeñɓe aɗa andi wonko ɓetti henki hande ari leydi kala ndi ala ŋeeño timmuɗo ŋeeño ko fuuyi bonnata hen ko hen ɗiɗi ŋeeño ena e dow ŋeeño de meeɗino wonde lamɗo goto wattan jamanuji on lamɗo omo wiye Mahalba lamɗo o nayi puccu o wi puccu ngu kala meɗɗo ɗum jantade puccu ngu maayi an e puccu ngu maydata ñalande wotere lamɗo o ko Mahalba wiyete omo jogui saare nden saare woni Sinthiang o ko toon jawɗe ɗe foof goni marafenji hakkude baali e beyi e nayyi e pucci e dimadi e guelobi fof ko toon woni ko caɗe ɗiɗi o jogui o hettoyi to saare to ganduɗa nanno capital nde o sincuno joni nden saare yaaji o hettoyi toon ñande wotere puccu ngu maayi ga e caggal makko ga Sinthiang ga saare nde foof noddodiri wiya lamɗo o ene fota haalanoyede ho puccu makko ngu maayi yimɓeɓe kala mbiyaɗono haalano e lamɗo o mayde puccu makko o wiyamami maydata e puccu ngu ñalande wotere mi yatade wiya awa kaari no yaa o wiyama ala cuuɓe goɗɗo min de mi yaata mbiyaɗo ni kala wiyama mi yaata saabu nde mi maydata e puccu ngu ñalande wotere saabu ne o lamɗo meeɗi adade konngol o wi kala meɗɗo ɗum jantade ngu makko puccu ne a ngu maayi on ñanɗade puccu ngu maydata ñalande wotere ɗum noon mi warata hoore am Allah suwa gaynude balɗe am mi humnata balɗe am saare nde foof ɓe kori hebde noon kalanoyoɗo lamɗo o mayde puccu makko
wi ɗumen onon hadde nulon kam maayde puccu mahal ba hadde nulon kam sar nde wi ala men nulatama sabune so mahal ba warima men keɓata bambaɗo ganduɗo leydi ndino maɗa ni ɗum noon sa nulama ɗum tan a jantoyima mahal ba o waranma o wi ɗumen nule kam so mahal ba warani hoore muɗum warata kam de ya ala men nulatama o wi men nule kam so mahal ba warani hoore muɗum warata kam de wiya men nulanima de kono noon so a nuli hoore maɗa yaade bambaɗo sorti kuccel muɗum o yaltini kollel makko o lukiti koni yoɓa am ñaaƴan hoore maɗa aɗa ñaaƴa e gallam hutakima mo yawakima Alassane ari nde bambaɗo o yaltini kollel makko on nanti garanke o yaɓɓi mama labbo o yaɓɓi baylo o heƴƴe dinguiringal mama labbo o inni Allah o inni saare lamɗo o mawde nde toon lamɗo o hetti oɗo wattu nde o yetti koto damgal daba to o heeɓi o fuɗɗi jerfude lamɗo o ɗum woni mahal ba yurni o tawi ko bambaɗo makko omo wiya bambaɗo bisimilla bisimilla bambaɗo o waɗɗi jerfa tan omo wiya bisimilla bambaɗo ha bambaɗo yetti e damgal makko suudu o sirpi e puccelle o gaari puccel ngel o wattani ngel gafake o naati suudu mahal ba o lemɗi kollel ngel omo gutta kollel ngel seeɗa seeɗa mahal ba ɗini sanna ɗum hono rewɓe o wiya ɗum jam tan hono ɓiɓɓe ɓe omo wiya ɗum jam tan koni hono sukaɓe ɓe omo wiya ɗum jam tan mimi hono baali am ɗi o wiya ɗum jam tan o wiya ɗum hono beyɗi jam tan woni toon bambaɗo wiya ɗum jam tan wa ɗum hono ndeyo ñam bambaɗo wiya ɗum jam tan hono pucci am ɗi bambaɗo ɗi wiya ɗum jam tan hono guelobi am bambaɗo ɗi wiya jam tan omo mutta kollel ngel seeɗa seeɗa nde lamɗo o wi ɗum bambaɗo hono puccu am ne angu o wi ɗum wallahi joni de a sanni digam buruɗo to galle to kala ko namniɗa ɗum so wona puccu ngu namniɗa tawata ko namdal ngal ena manki puccu maɗa ngu hande ngu ɓuuri ɗadde hanki saabu mi accu puccu ngu ena waali dula goto rerde nde ko fi mboƴƴa koto dow buubi goɗɗi ɗi nattira huno koto mbuɗɗira sutte to goɗɗi nattira sutte to mbuɗɗira huno koto lamɗo o wi ɗum bambaɗo puccu ngu maayi bambaɗo o wi ɗum awana o ware en noddiɗo Mamma Samba Seydi Bankalatuma jarata on ɗi dooɗi tambinel fili on ko sehla Alassane tappini ɗo wallay omo batina kalesaji sabali ummel kayri Alassane am ko ɗon kufune o won ko ɓolete paɗe silasi ɗen ko ɗo ɓolete parfois jiɗi ko toon pompoyte nde wonno lamɗo o tini konngol ngol o jiimi o hoyni o tawi ko kanko menno aadade ngol konngol kanko menno wacade ngol konngol o wi kala meɗɗo ɗum jantade puccu makko ne angu maayi wonɗo puccu ngu maydata ñalande wotere te hande sariya warimo so wona o wasiti hoore makko o laari capantati mbaalu capantati ndeewa capantati nagge capantati dimaɗi capantati gelobi o wi bambaɗo soggu
koni en garti e Kadijatu Balde miɗo rentinama konngol Kadijatu a ari e suudu gorko maɗa suka debbo mbo anda alhaalu gundo dewgal mi woodi konngol ngol fota halfinede e batte dewgal a naati e suudu maɗa a naati e suudu ndu jiɗaɗa sabu tuma kala ɓiɗɗo gorko saawi goro o ɗaɓɓoye ɓiɗɗo debbo jiggu waɗi a yiɗan noon ko a anda jikku mum so aroyi a ƴeewi jikku muɗum nandani e jikku maɗa jiiɗa yo on ceertu a batte dewgal maɗa Kadijatu Allah danduma mamare yakata kullere Allah danduma kippi koppore e ko lobre andu mamaje koɗe tati kippi koppore e lobre e yakata kullere o wiyete mamare yakata kullere ko no heewi bonnude cukalel del dewgal muɗum tawa cukalel del andano dewgal muɗum boniri meɗino wonde o wattam jamanuji cukalel del haɓa e batte dewgal muɗum gabir layri pecce jamma deke wattugo cukalel del ngel haɓete ko mama yakata kullere ɗini nana ɓe mbaali ha Allah lamɗo o weeti mama yakata kullere ɗini ɓuna ɗi ƴeewa laawol woynu ɓoyani i cukalel del ɗi falila almuɗum ɗi wattito woynu kañum kadi on mbi gawri muɗum abbi cukalel del ha to woynu to o wi ɗum inna min mi nani hande fiɗi gato moɗon ɗi bawɗi ɗi nenannomi ɗi ko wonnoto moɗon ngel cukalel del wi ɗum nene ko min lippete noon o wi ɗum ƴe ɗiɗo bawɗi kiwɗi to moɗon ɗi fof ɗum koye ɓandu maɗa heeƴi walla cukalel del ngel wi ɗum wallay nene ko min lippete noon in o wi ɗum hoko anda lawol konngol galle bammagol cukalel del ngel wi ɗum wallay miɗo andida sa yi mi yahani ha oɗo wattu kono lewtidirmi guude am ɗe he arka am o ha mi yettito galle ba am ɓuri kam sadde saabu somi yettima galle baba am o wallahi nder oɗo galle wona min ɓurɗo fofoɗo artirteɗo de ko tew am ɗum janaba jamanka mamare yakata kullere wi cukalel dello ho an wona debbo ne ima cukalel dengel wi ɗum wallahi ko debbo ne imme a wi ɗum a andano debbo rondorta arka e galle leride ñalawma tawa arka yi'aka to hoore muɗum cukalel dengel wi ɗum hesani ɗum famde nene de mamare yakata kullere wi ɗum awa mi tindinamma an dewtanin bottari so a yettima a jippinima ƴogirgal maɗa jaaha toɓɓoya seeɗa jalta toon natta suudu gorko maɗa to totta arka maɗa ka ƴetta gude tati keseje to arka to kadduɗa omen to leey pawa saba liggoro oga dow jaaha tim toɓɓoya seeɗa jalta toon jawta bumbayel am to pirtoya toon gude tati keseje ɗe kadduɗa wudere ma liggore nde garta so arti toɓɓa seeɗa tim nattoya suudu gorko maɗa ɗo ƴetta gude tati keseje kadduɗa omen to leey pawa saba liggoro oga dow jaaha toɓɓoya tim seeɗa jalta toon jawta bumbayel am to saare to pirta gude tati keseje ɗe kadduɗa saba liggoro oga dow kadduɗa on garta noon mbatta gude maɗa ɗe he arka maɗa wudere e tikka e wutte ha arka ka wiida to gorko maɗa o artiɗi ƴeewa ɗon bombolon arka ɓolo o sikka gude ɗinin toon tawa hay wudere ala toon so en mbalima ha duntugal lamdima joom haaju caanga kam ɗo bumbayel am ɗo ɗum mbiyeten pumma kam ɗo bumbayel am ɗo mi ɗowtama ha ɗo weddoyta ɗo mi hela toon bape kelelel jeeri mi arde somi hawri e gabbatoɗoma mi wiya ɗum min de ko weeti ko e joni mino e ngol lawol kono mi yiyan ɗo e neɗɗo mi hawrani hay goto tawa anɗa wuɗɗoyi